familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur dam musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, de pastimani. Edo sukabe. Serabe mono, kono dole gili sernive. Wata wadam ne, biddi dam wata wadam ne. Ingelena wata wadam ne. Jongom. Jongo. Men andi hande cikata kon kanga. Haydar kaaj ala e horam he. Ko problème gurdam adun. Te gurdam dam fof cadele jogi fof ko an fawi. Amadou dum ko kalta. Haydar mi wonani hen. Amadou min mi hanni mama kan hala. Mi wima yaafo mi Amadou. Yaafo. Yew. Kala ko fasa wadi. Onon gondi. Provi non. Jemmo e nyalam hompondirane fasa. Te ɓuri men mus no puntirɗo mini ha nanno ɗum me galle mon bonɗo nango ɗum mi tour kadi jiili ɗon ha jiiti ɗon poye am faible par ce que min sa mimi tele nde tan mi yahi min de ko ça min meman terende maɗe aɗa jinmi keɗoɗa kam oɗon kam mbaɗa guir nawɗon haalisam kono ko min toñoram noon par ce que jama e juma fonno won place am mbeɗa yiya mbeɗa naata e galleji sukaɓe ha bonnuɗon adunam fof mbiɗa noon ka jiɗɗo yaafede julɗo noon koko foti yaafade kono koye dow condition Quelle condition? Ayo Sofia gonɗo ɗo e galle ko joom suudam mo ɓoydumi moƴƴo muñɗo cukalel bawguel jogade gorko neaɗo kadi needi moƴƴiri ko onon bonni yewta joni noon jinmi mballa kam ande sabu haɗani min hanki sa yiinomi comci joƴƴi parfum ngaji belɗi Amadou jontaɗo a yejjitani wallahi haali gonga ka gorko jontaɗo
aɗa yinno hoore ma he ngel ɗemngel nayi 5 millions am ngel ɗemngel firti aduna am ngel ɗemngel serni men Sofia ngal ɗemngal ma bongal hel gallam jinmi noon kuutorangal mbaɗangal e Sofia ha arta e junngam mi yaafoma an heddo oya noon haydara nga ha janggom hen mi yaafatako ɗum Sofia Sofia min gondirani de he Sofia ko cukalel ka cukalel te ka belɗo ɗemngal mbawɗo haade Sofia wona neɗɗo tiɗɗo hoore o ɓawlani ɓernde ko mbawɗo heɗade ko paamowo kadi jaggu hen mi nani mam mbom micco hen anin o wi o nani kalmi ko ma o watte hen hakkille no wawi o won sababu Sofia arta e jungo Jono sa ari ma waɗi expliqué wallahi mami haalani accu tan ha ngara galle ko noon fan noddinmani mo ƴewata o yalti guila suba halaw wonno nangiranima neɗɗo o nangirma ka huywere galle he somo yalto woyanta Qui t'a demandé tout ça? De toute façon, bref, on doit se voir. Mais Nel non signe, moi, me déplacer pour toi. Tu fais le mec dur avec moi? Écoute-moi bien. Tu sais ta sale garce là, si je l'envoie, ça ne va pas être bien pour toi. Donc, sorcière. Aliou Saïdi andu to jeena ko woni nodduma téléphone anani Minani. ya yango pona hamo Fatima Tiene ando ko ni seri de ko non ko ko bon say je aron kan sa andu ko defa hay dar ala ko memo do wona liju fof le seri ko farali Moi, je vais voir Diana. arani to ti kona wule Oui. ah Oui. e Maria ko pia ani wa me Ça va? Maman, ça va Aliou? Oui, je vais bien. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ça va, alhamdulillah. Machallah. ko boy ron Ouais. Attends. o ta tole afam bajilam gol Machallah. Maman. eh Ah, ko mi anda ko fo kango jontade de. ayi O de morani ko bamum arti. wala bammo Ha? o banano wanu ni on atta bammo o kay atti ko minen ka biara Ay Fatima. wala ka barke bammo ko hirnan dawan yakane no ko bafenel galle tan Allah fayoyam tan ala biyaw nande bammo yo karta ko man bammo hirnan dawan hay laza mako pos ko ministre toton il fait quoi rien zéro Yalla ko wabi be ha jonde ngodi. i mi anda de goddo ko de mais ko gondim ko jogim ko ni han way te bur bonde aduna fof e do lesto zéro yara lum Ko mbiɗa ko? lumo cilon zéro ay inde occone autisme so ngabe do lesto ko non way zéro Fatima an buri yaron occon autrice. No way foddini. ah zéro min tan andi no nguurdam e suura so andi ko nguurda e suuma ko noon tan toon tan maaya nguurdam bonnam neɗo wuura an tan andi ko muusma e suuma debbo desar Dewgal mo an tan andi no nguurda ko ma muñe tan. ma muñe Jiiɗa toon tan fof ko maayam gasa. de mi andi
sa mi natiri galle o tan ko garnoɗo yafnade kadi sa yimɓe waɗi mi yaade jarumi tan ñanden arɗo e galle he Amadou riddi kanko jaasi wina warani min Amadou hakkudami ɓuuri ɗum ɗon Amadou ko sihilam Amadou Allah fof ko baddade kono noon kiɗo jaasi so ƴettini homi mayano Amadou foti wadde kam noon ndehe wona mongu woni jogade hakkille eyyi aɗa yiya cukalel tuksel hannde hakkille mo jogui o mawɗo ala ɗum Mbaye Ndiaye to liili ga liili haalnam ko adduma ɗo hen hannde mi haalama kadi an Sofia mbiɗa yiyanno mbaɗa ɗum taki addi kam ɗum kadi neɗɗo jontaɗo woppetake ange bugal ange kolma wala hayti adde koɗo wono arde beele jaatigi wela ijam ka haala ko woni mal jaatigi jaɓanno ɗum bukati tante gatti mum noon de anin bonɗi ndam de fopa gatti mum noon Fatmat mi bonnani inde ma de kalmi tan ko nen ɗum woori min no kadi mom hadde ɗo e galle sahaɗa wiya karɗa koko ni woori galle Allah galle makko wawi adde mum adde ɗo e galle Fatmat ay koɗo haala ganduɗa kala ko neɗɗo haalde ma seesi tan haalde ma jam jam an jikkita hunde ha ɗum mawna ɗum taki noddum ɗum mbino yo jooɗo ha ɓerguel magel tello ɗo gonɗa ɗo ka cuurkat min ke ɓenamde suukani suuki heewo kanko biɗo ne ana lomba hakkude men o ko kanko ɓen foɗa wiide ɓen makko ne suuki min ɓenamde suuki mi siyan less min haydara gonɗani ni na mbaɗa so yimɓe ka tan mbiyaɗa wiyaɗa bonno indemɗa wiya mi haadi kayɗat galle ala ɗo yo aɗa galle min kam haɗani mo ɗo aɗa galle yiɗi haala ɗum ɗo yiɗi bonno inde neɗɗo mi moolam maala de indem nde woppu ɗum deeƴo haydara warani kadi on sikkude on sikku tinani an hakkume Amadou mi tini fof mi tini on ciiri laabi tati son ciiri laabi tati noon mbaɗan an ɗo gonɗa ɗo hannde worɓe ɓe ma ngar pasuroji ɓe gadda ɗum ɗo goto fof adda ɗum ɗo min noon komi sehilmo haqqan mi yiiɗa hay goto ƴettuma min ƴettanma anani min ala fof noon woyande hay sino mi ala kalis hay sino mi yooɗani hay sino ala no mbami min mboɗo muñande debbo mbaɗa hello ngo pimami ñande hen ngo Moussa en an Sofia pettan ñarla Moussa ngor kala ko mboɗane welimi fello ngon jami noon cikon ko boot poppami e yeeso ngo Allah ne seedi ɗum aɗa andi ngolɗo lawol ko womre yeeso dokkanmami Sofia ƴewɗo ayi yalde yo regarde ça ɗum ko womriti ɗum ha sina fi kam womre a moññi kam billahi wallahi nani o nonde jo haydara Mbaye Ndiaye nam ummoɗa ɗo jimmi ko buftinoɗa boowal ay ngolɗo lawol so Amadou tawimo ɗo hen ko dande ma nde o taƴat hay sino Amadou bin taƴinami haɗɗam mi ɓoɗi ɗuma mbiyanen hay sino taƴi danam Amadou binma Amadou ɗa ɓuuro min kam minon ko Allah sakki hamde wiyama tan famille ma haalama tan ɓe mbiya min haajiɓe Fatmat a yiga Ali waɗi ko han estati Dieynaba on foti de waddemo estati o waɗi mi jogui hakkille so waɗimo estati de mo foti wadde mo hakkille estati saabu mo jogui hakkille ko cuulet tawiɗo ɗe koyɗe ɗe yaɓɓi ko koyɗe moƴƴe o kam ko ñaganaɗe ɗum tan yo Allah juutno balɗe mum moƴƴere battane par ce que waɗɗo ko weeɓani yaltude wiide yani addana jinnaɗo mum neɓe ñaama ɗum weeɓani te goram kangel kala ko ngel dañi addanat jikanaɗe ko noon neɗɗo haadani ko ɓuuri jinnaɗo mum fof weeɓani de wona mo weeɓani de ma ɗum sa min mine yalta mi yagal nene sumari ya madde haalisam a fuɗɗotema kaydi an kay ngel hakkilleyel ma kam mi cikkumi de ngel yarotede ngel yeroyi dako kalis an Fatmata aɗa jotto galle hay saka mintaji joyyi an joni so kalisam nene jungo nene mi addeta dami ronka addana kalisam kalisal gonkal galle nene en ina woni mawne kal en datma koɓe jaw addeji tambama haali so yiyan kam tan ganda ko toon jaa kosgal ma ngal kay wonno kogal metta ngal rawwawdu a wawa jooɗo galle he mintaji ɗiɗi tan ɓawdirde Bokare an ko ɗum woni min a nawi ɓernam de an kam jongo e ko woni ɗo kosɗe ma an ko mbatta ɗo
jongo ngo waɗata ɗo e nder o galle ko adduma ɗo jongo ƴeew aɗa andi jiɗmi haalandem a nani waɗ feere ndewtaɗe ndewnoɗa luɓami wuro ngo wota addande bone a nani Bokare aɗa mi jinmi ko mballa kam te aɗa andi ko jinmi haalandem min somi ari ɗo mboɗo foti arde ɗo par ce que komi gorgol Amina kadi min ko Amina addi kam ɗo kadi déjà min mi andano an ko ɗo jeyɗa anon mi andano a anda ɗo jeeya hande noon a andi ɗum min ko ɗokkoɗmi wallam wota addanam bone wota addanam musiba woto suuri tam ey way woto suuri tam Bokare aɗa ko jinmi haalandem wallam de trop nak c'est trop Bokar an hol audace jogiɗa mboɗo jooɗo ngara ara wulle man haalnami ɗiɗo haalade méfie-toi tes paroles aɗa ko jinmi haalandem trop nak c'est trop guilinani ha joni ara haalama sababu ngelɗo bolle puyɗe mbimi walla mbimami sorokde ey way saabu Allah nelaɗo mo jonggom wota addanam bone haaldu seesi min sa arde bone tan mi ardat bone hewa sees jiɗa memde ko mbarode ɗanidi même laaci muɗum ƴeewa ko keɓata jikka mo jiɗa mi holla ɗum momi holla noon ngello noon tagata ham wonde ɗo ara wullami et puis que ça soit la dernière fois te déjà an on jiɗata kam de ko an ara yem ara raama nam bone kalɗam yidde ma tawmami hen hande ko an darto ɗo ara wullami ɗo et que ça soit la dernière fois a faami de mbimi yo adun Allah fo nan cim jom galle ma noddim cim min añi gorko tappet Jauh kali sama, asli. Jam tengke, masya Allah. Min kudum, min aji. Trois familles, 1000 problèmes. Boni ko digal boni ndam won ko mbino dami won ko mbino dami won ko mbino dami mbida Aliou an atta e moƴƴi hen jottoto onon hunden jurtodire tan koye yimɓe fof nani keeɓi fuus jam Bokari hani neɗɗo siwama ara ken mbiya kam waɗum no mala han kam dokkuɗum weccet hande haw wawi joɗat ɗon siwama ara non wona hay boom affaire okkude weccet Aliou kay ñaade ɓernde are moƴƴere kay ɓuuri endu nagge mum waɗa saa tan jogo jikku fowru an kay neɗɗo siwama ara kay ƴettitamuno joni siwama an kay fi pour ma jeeya so pari waddamma an kono woni moƴƴi hen ko gasata noon annen fanma Bokari quand je te sorti là ala gannuno caggalam mindi kam tinani si Bokari mitinani de Toi aussi. Pour toi aussi. Fallait dire la vérité. On parle de quelle vérité ici encore? J'ai vu une grande dame qui... Hey! Bugari! Aningo haligo? Tu vas te demander, il me tient nganduma an feere ma boni feere yumma boni tawi Allah wurtuma ko wonde pour kuwo a weeji an bugal joni heddema joni somi yalti gallo tan an heppo ko ngal yimɓe caggalam Ça fait même pas 20 minutes. fidite kay ko on ona ko mawɗo mon ɗo o susa fende hay so hokkam mbiɗo susa fendande baɗum eyi Aliou bugal joni passade tan pigue joni ɗum heddema joni somi yalti gallo tan an heppo ko jahan tan nano ɗo yimɓe cagga e dow lesam kadi Bugari joni ko mbatta ko moƴƴani est ce que wandi ɗum nde hande Aliou heddanima joni yaada takkam fenade Bugari joni heddima ko addi yimɓe caggalam ɗo Bugari joni matti ko ɗum gonga kono fustere o haali ko gonga cukalere wona cukalere o mawɗo kefa nanni ko moƴƴi nanni ko bonni kanko haali ɗum so yiyano mo suusa haali ɗum mawɗo kefa suusa fende ɗum Aliou an kam an mbaɗi jam fewe ma Aliou jam fewe makko ɗen Aliou jam fewe ma ngappi Aliou bamma mbawta fusde Bugari so ɗum ngappi dow Mais papa, je dis que la vérité. woto wiyam zétique de woto wiyam zétique mi an aɗa haala fustere mbiyam zétique gasi joni so Bugari ne tam galle nana ɗo rew hay moƴƴi bonnanama ɓoccangal bamgal andi bo Aliou mo wona gueƴ Aliou mo wona gueƴ Bugari ngappi dow ngappi dow min kon batma Aliou mo wona gueƴ Bugari ngappi dow welani ha welani ko Bukari wima ko
ɗum poɗɗa wadde jeewo wat toñam Bukari toñami anne toñami te an min cikkami somi ari kalan mami probléme am ka neɗɗo moƴƴo mais ni mbaɗirɗani wala ni Bukari aɗa ndigui wiimi ha haɗa andi o wi beeli gorko goɗɗo res Sofia du wonno du wawa artude am ɗum ko haal ha wadde ya yewtude e imam wawi wonta haalnam haal imam wawi imam a yimmin calmodirta duuɓi tati garɗa koɗo a yimmeɗa haalda imam a yimmi miyata jama galle he juulani ha jama debbo ameɗɗo me bo huma imam loppide on debbo ha am ko woni probléme ma heɗomi haalat ma ay ñini belsiniɗa ha Sofia naate e juuɗe gorko goɗɗo wallahi a wonta ɗum wattude mballe kam noon won Sofia ya mballe kam won Sofia ya joni ƴeewi sehilaɓe ma ɓe min mela sehilaɓe min ɗo woni ɗo sehilaɓe tan min yiɓamɓe ɓe gondumi ɗo e galle ha Abdourahmane e Bukari ɓen tan gonɗu e ƴeewe mabɓe goto so communi Sofia ceeri an ƴettita debbo ma he wata haalnam kono haal ana yingari Sofia ki ha Sofia nani ɗo joni heddi hitani yaani haydara ha ene wayni yon te komi ganduɗo jikku Sofia men andin wayi nder suudu so goɗɗo naati hen yaltata wonta yaltu jaggata hen ha tiiɗa onon gonon ganda Sofia min andi Sofia fami wata haalnam kono haal wadde hono keftirta Sofia kadi so goɗɗo resani a heɓtatama Amadou Bukari ko gorko moƴƴo bawɗo jogade debbo te ko jurumdero kadi yewtide Bukari hay so resimo joni ni haɗa yimɓe umma ɗum wawi oppude dande ƴettita debbo ma an waɗi garanti min waɗi garanti joni non min jinmi mi holaki Bukari mi holaki Abdourahmane joni an human ɗum a para ceera mino debbo mbiɗa wawi humande Sofia Adawada ko welma mijo jango amu para ɓe mama de ala ɗum de ala fana e mama ko yiɗum so yiyanmo hata ɗum ko an waɗ ɗum kay ngabbi dow an waɗ ɗum joni ɗum heddema joni hoynam tan e yimɓe a heɓɓo ko jaltami gallo kanal ngabbi dow Bukari ngal cohlal Allah huuna mi yaltina men de wata pour ma abra mbiya yaltina men de anen de pusaram caggal to ngumana e salam joni yetti gasi grandam jo watta naɗuɗo suga an Bukari moi je savais ça o guila dimmi guinamade mi andi on ko tagui saabu a meeɗano ñomade caggaram ɗo ɗum heddema joni ɗum tan heddema joni kay moƴƴi ko ɓenɗa fof mbaɗa min mimene yima ñande suuy palme jitteram nden gandata mi wo goɗe mom tout pour l'instant on kam haɗum faw jofga Aliou gacce ay way Aliou haala kay gasi joni kay wona joni kam go haali ɗum gasi ko poɗɗa haalde goɗɗum aɗa heɓa ko jaltami galla nanoɗo rewɓe caggalam kay moƴƴi e dow leesam ha dow leesam e ali nanoɗo rewɓe caggalam jonga haalka gasi calmez-vous ka gasidi ya quoi je taquine juste mbiɗa himɓe quoi mbiɗa Aliou si tagi himɓe quoi imbécile mbiɗa fatami sa yokkode Aliou an joni an heddori maka min woni gueɗi Aliou min woni gueɗi Aliou min komi gueɗi Aliou komi jeganaɗo ma de c'est bon faut monter anne muɓɓo guel kunu guel mbewa cayib faut monter famede gadi ñiƴeje ma ñiƴe jomre ha ngal assalamu aleykum waaleykum salam Bukari onon neɗɗo wonda probléme ndir galle on ballata ɗum tawi abadan daɗi man onon kam oɗon à l'aise Bukari ɗum jahen ballami régol probléme o ko yaawi Bukari wona ni neɗɗo haali tan ƴeewa guel diwel ma tan sokkito am omo jahen omo jahen ara jahen anden wottef ɗo omo jahen awo ɗum tagal mogginari ya ça ce que tu as fait tout à l'heure faut arrêter ça c'est pas bon de yadima ça ko gonga ni en gandidirani kono machallah e galle he mi yehi sambaranal eɓe ñohma hen Sofia ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo pijowo neɗɗo jalowo ala hay probléme goto kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi yidde widema tan ya continue muñde min noon a anda kam c'est la première fois haaldude ma kono min ko ha Amadou addi kam ɗo par ce que wonko gandumi hen wonko mi anda hen par ce que hakkude mon no wayni ne muusi ne hamni kadi Sofia
mi sino ko sagam gartira hakkille ma ganda hay dewgal gotal welani kala hande biɗoma dewgal ne weli haalani ko woodi ka muññoɗo tinnoɗa kadi jurmoɗa joom galle ma o hande hay goto anda no wayni o muno fuuji o ñamani o yarani o fijani o jalani te machallah allah no hokkuma fof tabarikallah gartira joom galle ma potta ɗum mbaɗa ɗum e ceɓal wudere ma ara funtidire mum ara jalde muɗum hakke ba hakkille muɗum yow ay aduna parax haydara ala ko fewnata e seese kadi ganda worɓe joni ɓe yew amadou yew tan amadou e duuɓi mo heɓiɗi aɗa andi hande amadou ko mawɗo hande sa yeebimo a oppimo genre uji amen ɗi garatane keɓoɓe de te amadou bonani a faami ko min ñaguirma sibba allah e nela ɗum kadi machallah hande ka référence e nder rewɓe ko an tan wawi walludemi ɗum. D'accord. Ma sœur, avant tout d'abord mi weltima vraiment Allah ene yiɗi jokko endam te an ko mbaɗɗa ɗo ko jokkere endam mawde woni ɗo en. Amadou wadde jiɗɗa ko suuridemi Amadou wadde jiɗɗa ko addandemi bone Amadou wadde jiɗɗa ko ittudemi hay ɗe caɗele ɗe gonmi kay mataw wona ɗum ponnoɗa e miijano Amadou anni Amadou hono miijoreɗa ko miijiɗa ko ala ɗam mbawmi rewde ha mi ƴettet Sofia aɗa andi ɗum hay somi jaɓino ɗum Sofia jaɓata hay so Sofia jaɓi fammata hawretata hen walla min kam dara gam daro Amadou woto suuritam woto addanam caɗele woto addanam bone Bukari a bonni adunam de par ce que min ɗama won fof koye dow ma mbaɗnomi te an tan wawima han waɗ sowe e gurdamam an tan wawi waɗ sowe e gurdamam par ce que aduna fof ina andi hanto goni wawi ƴetta Sofia tan gorko goɗɗo resa ɗum te min ko an tan joguimi hen hoolare Bukari miña wallam Bukari wallam sabi Allah sa wallani min mi hooya Amadou mi añanima wallu te komi ballowomo kono noon ngoɗo miijo kam ngo jiɗmi joñaga to te noon ayi hakkille nafata jomum ko miijade ko wawi won waɗi miijimi ɗum ɗo wawa won kam walla ɗum ɗo wawa won a ƴeew wona ha gondon cayi ɗum ɗo ko ɗum ha dañen solution tan après balɗe seeɗa itto mais wona abadan kadi ɗum yenninta bonani wona haydara jokko hen Amadou pourquoi e miijaki ɗon Abdourahmane la ilaha illallah Bukari an de ke anda yimɓe an a anda yimɓe de an fowri resde tew ɓuftowo mayɓe resdetake ñawɗo ɓerdem ɓalere nde e bondem nde an a yiyani Abdourahmane waɗi galle mum no waɗi jeewo e ɓinguel mo waɗi bandone sukke e ngel pole puuriyel kono hakkundam e Amadou koko harmi Amadou seeri kam laabi tati te min ko diine yadani mi yadata hen komi juuɗo ko ɗum tagi mi artirani Amadou kala debbo e oɗo aduna min ɓuuri yidde suudam min ɓuuri yidde resede kono noon ko diine adi fof eyi ko Sofia de no mbiruɗa ni ko noon tan kono aɗa andi kadi an e makko tan no wiyatama hokkima dande ma nde ko an tan e makko e Allah ma Demba tawa ma Samba tawa kadi kanko haalno o hulti ɗon kay probléme ala ɗo yalte ɗum de aɗa andi toñangue e dewgal karmugal wona gotum no mbimami nde tan koko gasi joni no mbatten ƴalduma jagana e ma miccoɗa an ka moƴƴo enen ndendi ɗum e neɗɗo mom jokko endam Allah jokkat ɗum tan donc anne aussi vraiment merci beaucoup woto haalnam haala on non Bukari woto haalnam ko on haala Amadou an est ce que hakkille ma o hen woni e ma Amadou est ce que an e jeew walla an e ɓinguel jeew aɗa andi de on gona gotum wona gotum Amadou woto naw toon miijo ma te a yimi haalanma
abdourahmane on mbiyata abdourahmane ko moƴƴo ko juulɗo ko gorko kellifaaɗo te mbeɗa yanna ɗum e joomam homo joganima ɓernde laaɓnde ko miijiɗa ko woodani de woodani min kam gandumi kam adunam kam boni mi firtima mi dawi bongol par ce que min ko heddino ko gurdamam fof koye ma pawnomi tawi noon an wawi ni wadde tan caloɗa ha yoro ko goppirami ni adunam kam boni ganda kam adunam kam boni mi firtima de dawi bongol surtout mi anda fof ɗo paami la ilaha illa amadou artir hakkille ma o ganda Allah nani ɗo te Allah ko moƴƴo Allah ko rahmani woto hunde nisanma ha mbaɗa sahli ni no mbawruɗa hannde sahli sabi Allah woto firomi a ɓuura kam andu Allah a ɓuura kam ɓoydo e Allah min heccuma a faami mais ɗum ko nanni ɗo homo nannimi hen ene ƴeewa kam wawno surde tin andunoma wani min mi andana somi andinma wani mi natta hen mi haalanimo kalnatmaɓe ko noon tagi noon a foti kam wallu an wawimi wallu ko an jogimi hoolare wallam amadou ɓayre neɗɗo wawa ma haaldu haala tan ko waɗa keddoɗa ko neɗɗo fewje nat makko ko feere ma tan cenggentoɗa min ɗum ɗo gandalam gase he ɗum jamma gandalam gase he ɗum ñalawma bukari miñam haala no bukari an wawimi ni wa an wawimi ni wa an wawimi ni wa hakkille ma ganda Allah ko moƴƴo bukari an wawimi ni wa har kam duña o ganduɗa ɗika wirto inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Allah faabomi Allah jomiraɗam yurmaymi mi juumi mi wakkilimo e ma mi andi ko an wawimi wallu ɗo kadi mbannomi yakaram fof e bukari miñam ƴeew ko bukari yoɓima adawada ko welma mijo jango mi yejjitani andi wande mijo jango billahi mi yejjitani ala nandi mi yejjitani sallahu mi yejjitani kon miri jango tinno mijo jango tinno fa tingo wata fa mata final gotal yata nanda fa tabada